Hi friends, this is me. I hope you not forgot my face. I was being for long without meeting, without sharing. Then I keep off. Johnny. Let me wave to you. So I hope you not forgot my face. And this is your brother. Johnny. You can guess where I am. Then I am on my way from Ni woni ani tirte. Boakari Hamadou Boakari Mulla Umaru ba ko bira ko. Maybe by 2 o'clock. Enen joodi do hande ka radio Niger do. Fa njewtini le bibbe pula ko. Sabi adna e yewtere tan la karay dejjere ha be filno an ko biddo fuldo gollono e addinya adam bawro torodo ala wonno hakkunde gedde e halwar o mo wi'e umuru an kanko umuru an o wali duubi jeddi hakkunde gedde e halwar ko furdo wali so yehi hako yede walde o yaban suka jokolle baddi do hono puccu go waddi ni wartum fiyande ngandi hore mudum aro o ita puccu mudum o hakka nyama kala en ngeede o wi'a dum yo ko umur wel samba dondo o manana inde umur wel samba dondo o nani wi'ama umur wel samba dondo yo gorko baro